jamal wale moɗon bandiraɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere on beltanama hande gonɗen ko le 27 4e mois 2023 o jii ɗum ɗo ko caygal woni ɗo haalta mon ɗo ko Amadou Seno Ndiaye ɗo Denver Colorado woni katal dow kaye ko caygal woni ɗo henna ngal ɓoccinde koye leydi oɗon gandi hikka dutal arino ko heewi haalama e maggal ngal ɗo caygal nen goni on jii ko ɗo e nder leydi Amérique nokku wiyete Denver leydi wiyete ko Colorado ko kertagal wiyete ko Denver ko nder parking aji otoji ngal parking otoji ay ɗum ɗo ko parking aji otoji en jii mbin horam pilo ngal on goni koye nder oto en jii e ngali caygal dimal woni ɗo ngal ɓoccimi ɗo ko parking aji oto arat gadda orma ha sar ɗum parking a dillinta ngal a memata ngal non woppat ngal tan hikka dutal arin ɗo ko heewi haalama e maggal ko heewi haalama e dutal he eyi ngal ɗo caygal nde ngali ngal ɗo ɓoccimi joni noon annduɓe ɗum ɓe kadi ma dañ ko kaali hen ngali noon ayi ala ngal gon ɗon ngal ummotama yiiɗa umminde ngal kadi ngal waɗi posé normal kadi ɗo ngal woni ɗo hay goto hawjintagal hay goto mematagal ɗo ngal woni hay goto suusa ɓemde ngal hay min so ngoyɗo darade mbi tiime maggal